Diƴƴe Yoolayru noon hitaande kala ina haɗa ɗaanoode ɓesngu honngu ɗo e falnde Kër Massar, haa teŋti noon Buun, Kër Massar Nord, kañum e Malika. Ɓesngu honngu toon no e mbaɗa eeraango e ɓeen ɓe ngannduɗaa kamɓe kalfina kuule ɗe, yo ɓe mbaɗ pewje e peccorɗe ko haa hikka kam. Ɗum ko ɓe nguurno ko rowani, ɓe mbasa ɗum wuurde hikka, sabu haa ɗo ɗo tolni ɗo, ndiyam rowani ɗam, eɓe koddi e majjam. Minen kam no men guurdi ɗo baaba, ko feere alaa tan. Kono noon, nde men ngarta ɗo, tawi ndiyam alaa ɗo. Ko ɗum waɗi men mahi galleeji amen. Si ndiyam wa'aano ni, hay gooto mahataano ɗo galle. Kono noon, gila men ngari ɗo, ko jam tan men gonɗo, ko jam tan men keɓi. Ndiyam toɓo meeɗaa men tampinde ɗo. Ko ndiyam ɗam ko adda. Liggotooɓe kanal ngal, ɓe liggiima kanal ngal. Ɓe, maanaam, bassin mawɗo nan to, bassiŋaaji ɗiɗi mawɗi, e bassiŋaaji ɗiɗi e Malika ɗo. Ko ɓeen ngal kanal ko ɗam ndiyam addi ɗo. O holliti noon kamɓe kam senngo ko ɓe koɗiri ngo ko senngo ngo ngannduɗaa ɗum laaɓaani hay seeɗa, sabu hay ko ɓooyaani rek ɗumen ɗum kewi toon en. Ko ɗum taki neɗɗo maayii ɗo, puccu maayii ɗo. Mi danndii ɗo suka gooto ɗo jemma. Mi nani mo luuka, galle am nana. Après mi nani mo luuka, mi jippi ki heede 5 heures de matin. Après mi ari mi sowi cukalel ngel yahi quoi. Kamɓe nokku mo ɓe koɗi o, ɗum meeɗa wonde nokku diƴƴowo ndiyam, kono kay ko kamɓe pewni ɗo gonngel, ɓe ngacciti ndiyam ɗam ina ila e senngo ngo ɓe koɗi ngo. Kon nag bu ñu waxee ne fii ndox la, waxuñu dëgg, dañu ko verser. Man moom sa wax du neex, waaw, dara jaralu ma fen. E kanko maire o woni Adama Sarr, maire mo commune Kër Massar Nord, o holliti noon woni golle ɗe puɗɗi noon kadi rowani e nder commune makko, kono de omo waɗa eeraango yo ɓe timmitin ɗum, sabu so wonaa ɗum ɗon ɓesngu wuurat caɗeele mawɗe e ngu ndunngu paaɗen. Gis nañ également ay sites yi nga xamante ne si tàmbali woon nañ liggéey bi, mais liggéey bi àggul. Golle ɗe kesaani te parde. Ko wayno quartier Amdallaye, ko wayno quartier Tawfekh, ko wayno quartier Sant Yalla, leegal Daaray Kamel, ɗum fof ɗum yottaaki tawo. Ɗeen leege fof noon ɗe ngoni ko e nder Boune, woni e Kër Massar Nord. Woon nañ ko, mais eggul woon. Ɗin konnguɗi noon ɗi njekkita ko caggal nde préfet mo département mo Kër Massar waɗatno njillu e nokkuuji diƴƴooji ɗi, yaadugol e président conseil départemental mo Kër Massar e helifaaɓe woɗɓe halfinaaɓe ko haɓoto diƴƴe Yoolayru.